ari ɗiɗo kolli dubarankoɓe aywa en gummima ɗon ha en jettima e seegol kolli ko ɗo jinnaɓe ɓe kanno ko seedude ni en alhamdulillah en cehatti hen kadi esen fodde seeɗa ni kono noon gonga goram ɗo ko ɓirɗi masalan aywa ɗum ɗo kolle eno gandirɗen ni ɗum ɗo ko boɗol liyam ɗum ɗo ko woni sottir ga ko ɗum ɗo e golle baɗi wayno wona ɗo koye cehirka ɗum ɗirka kadi e nder galle baaba ɗo boto seeka ko ɗo ɗon cehirka gawol o wadde bandiraɓe en jarama yo Allah hollu men